laatike général Mamadi Doumbouya ardiɗo laamu hakkunde woni candidat o wallini kaydi gimma ko ka cour suprême ko welo wonani Mamadou Julde aruɗo jingangol mo ɗum ɗo hande ko holli ɗo kon ko weltare welo jano tawde ko Guinée jon tigui landimo yo waɗu en ii leydi ni fop immike wi'i ko Mamadi o gaynay kadi o holli o gaynay ko debbo goto wallini kaydi Makale Camara ardiɗo fedde politique fanna no noddi Guinée naɓe yo suɓo rewɓe ɓen fof rewi no hanirata ni nde tawno kayidiji am fof timmi ɓe tottimi récépissé mbiɗo sikki candidagal debbo ko hunde kelɗude yimɓe leydi ndi no poti andude wonde rewɓe ɓe no andi ɓe jogui yidde wadde laamu rewɓe ko laamu moƴƴum o wonata Faya Milimono mo fedde BL wallini kaydi mum himo noddi fonctionnaire ɓe yo accu jungangol laamu Guinée naaɓe hino deƴƴini mi yewti mi fillitike ko seeɗaɓe ni yahe hande ko bureau ji on tawata toon hay gollowo goto ɗum hino lundi sariya wiiɗo fonctionnaire ɓe ɓen hana ukkitade nder politique ɗum ko ɓe woni waɗude ko ñande 13 lewru ndu wonɗen andeten doggol candidat ɓe ɗi suɓugoji araydi Mamadou Adama Diallo Conakry RFI